أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله إن puɗɗima en malnorima inde geno caggal puɗɗiɗen puɗɗoriɗen lillahi eɗen juula e gadiɗo tagede cakketiɗo feñje mo ɓuure mum kaldota ko julɗen koye hatimul anbiya imal mursalin mouhammadou haydo halqillah mouhammadou rasulillahi sallllahu taala alayhi wa sallam caggal nde puɗɗiɗen puɗɗoriɗen allah inulaɗo mum eɗen disno waliyaɓe e seeremɓe leydi kala hilifaɓe men to banggue diine e hilifaɓe men to banggue aada to diine ɗo en jahat to e wuuro mango malago faggorango jamgo anda joote saare nene to inna wiya wocci jeeri bawe tammalle sen jeehi saare malade to salligaji bari deɓelle en juuroto torode samba ngari juma e jama tawi ko tantuɗe defte kam e alluje tan winda looto windane kadi looto on torodo woni cukalel cukago mum mo mbiyatami jaaɗo makka law alaji gonga e gonga julɗo makka wangi madina werli kaaƴe jamra rutti kadi juule rasulullah torodo mo mbiyatami hafiz ɓurana tubbuɗo gila bagara ha birabi nas taw fo ina rene hakkille mum bonnani en puɗɗorima ceerno maktar Cheybane Alpha Adama tanum Alpha Mamadou Ahmadou ceerno Mamadou Siré en barkinorima tanum garmi maram gawel eliman wocci jeeri bawe cammalle mo mbiyatmi yumma aw baba aw gorko torodo jettaɗo aw fuɗɗode ha wortorde yo barke makko taso e ko mbaɗaten ko caggal nde barkinoriɗen moƴƴuɓe men jaaroje e manoje fewde aljuma gambe kudiyel ɓooy on ko nenam jaltaɓe seydo salli kalidou on ko babam yo Allah yurmo yaafo jinnaɓam yaafodoɓe e dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala caggal nde ɗum yawti ɓiɓɓe fulɓe moƴƴuɓe hettiɓe jibinande Fouta e Kumbaru tule ceene mama gendi to coji gullata barkeje dande maayo ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ha timmi mankani mbiyen kadi yanode arti yanode arti ɗo e émission mon émission men Sifaa hanki pinal hannde tawi oɗon émission o dogata ko ɗo e Piindi TV tawi émission kadi ɗowanton ɗum ko jaltaɓe sumare seydo salli kalidou hokkomen jettaɓe ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe gollodiɓe to joni joni ɗo eɗen jogui ɗo nalanke men nalanke tawi ko nalanke kewɗo hande jolɗo hande nalanke jiɗaɗo e mawɓe teddinaɗo e sukaɓe guittanaɗo guelal yontuma timmi mankani ɗum noon haade hay hunde nalanke rokkumin dande mbaɗa furankoɓe madi gaynako madi pullo amadi dogata Gaina ko fini juli olo ibi do makai
Pulam nani no Wabima naebali Wabima bebali Pulam nani no Ayo Ndeysaan Mo So bine tan sabana Ndeysaan Allah jarama a jarama gasa wonde tawi ɓiɓɓe fulɓe ɓe keɓtini dande nde kono noon ɗum ɓurat leerde ɗum ɓura kadi laabde holno leerdata ko hono ndani gorko pullo jontaɗo jontidade e saaha o mbimi ko muule moni an amin jiiɗi andude holi an gaddanamin inde nde yettode nde gaddanamin wuro ngo gaddanamin kadi e saaha nde naɗɗa nalankaga bisimilla mbayatuma koñe mbay golle maɗa salaka alimuwiyero arɗo dañi baati haruji masako mañi bigolima kam jaaje eyo gorko pullo dokkunoɗo mi ngari jengela ila wiide cingole hatonarato sora hoto yaw monsieur Thiam hoto yaw hoto yawran hoto heñora kadi golle ɗe mi salminima mbimi ko muule moni an haalanam holi an taw yerima e bayarani de bele tan yatama laaɗe kaya ndesam joɗiɗo ko Mamadou THIAM ele groupe teddungal jamanu est ce que gorko mo donna e mawo ceeri jiiɓi mawo caali baari si wiyamo mawɓe sukaɓe yetto jiya ɓuuri soynani walla nawtami toto gamaje gama duule mama e tumbi jam sawi welede cile mekka ngawa boni mbaɗi jomballe jaɓanima e taw kelele gadima Mamadou THIAM ele groupe teddungal jamanu on nani kadi ko onon keɗori ɗum noppi mon mi wimo muule moni kanko o wi kanko de o wiyete ko Mamadou THIAM le lead vocal troupe biyeteɗo teddungal jamanu o wi omo jeeya nokku men ina wiye donnay tareji walla kadi so weeli en nawen mo to e gamaji ɗum noon Mamadou THIAM ko hoyneteno so tawi saami hocce girbe ɗum noon hade men jokkude namle ɗe ko ni mbatten jokkana en morceau walla gaddana en morceau goɗɗo e oɗon saaha duttanoɗen namle ɗe en jeehi yeso ko habade leydi kuɗankar musi jiya debba pulo filo koton e kaaƴe e tammuɗo kugal e nanta so ɓuɓɓu nananino kuma goleje jaabo immiraɓe pullam nanino ɗo koye madina salaka aliou yero arɗo dañi baate ñanda men amarel beeli leele to tawnomi gorko pullo boɗaɗo woɗaɓe mbaɗo jeesiole mbaɗo koyi dogata ubat mbimi Mamadou THIAM on woni Mamadou Hawa Ba gorko pullo dokkunoɗo mi ngari bunari mbimaba Mamadou Hawa Ba mi ñamata ko ala yimɓe koyi Mamadou THIAM ngari ɗimite godimoren gongol muɗum kono amarel ɓeɗilele wona kome a jarama machallah waɗi fayida jokken kadi namle ɗe so wiyama Mamadou THIAM ina anda hande oɗo saaha mbiyeten nangue ko nangue Allah casal ko casal mamma
e ndeke noon to puɗɗoriɗen yidde andude moni yo mbiɗa en mbiyeteɗa ko Mamadou THIAM mboɗo jokka namnal so widema Mamadou THIAM o est ce que omo teski hitande nde o naati nalankagal so ɗum ɓenni Mamadou THIAM o kodi o jangi walla o janggani ɗeɗo namɗe jinnami fuɗɗorade bisimilla mi salminima gongol kadi Touré comme ndesan eyyi min Allah waɗi mi tan teskimi battumi hakkille tan teskimi Allah waɗi mi nalanki nde tawno nalankagal ke ƴiƴam wonata komi baylo komi ñeeño tawmi ko jihnaɓam ena taf ko dañiri hakkude laañe to banggue kinɗeli fulɓe mbiɗa elle ka baylo leeri jokku jeeɗe ɗon Allah waɗi mi ñeeño waɗi mi nalanki ndaw gonga kono noon haɗe mi naatde nalankagal ko tawrumi ko babam ɗum mbaɗmi janggumi mbayla ha mbawmi to gonɗa ɗo aɗa maîtrise mbayla ɗo ɗo gonmi ɗo wadde joguiɗa ko métier ɗiɗi jokku jehen ni ummimi Donnayi Tari paami Mauritanie toon puɗɗirimi nalankagal Allah waɗi mbeɗa taf en même temps mbeɗa ya répétition gawlo goto ene wiye Oumar Basil Diop ko tekannajo ko maçon en même temps ko guitariste ndeysan yo Allah umno ƴiye makko umno ƴiye maɓe julɗe kala amin ya ilahi kanke ɓinguel lam gotel ene wiye Mody Pourier kamɓe kodduno e Galambo THIAM ni mbeɗa yaaha ɗon e Nouakchott légal biyetegal 6e ɗon tawnamomo omo jogonami guitare ni fuɗɗimi ƴettude nalankagal gonmi toon ko juuti ummitima toon garmi ɗo e Dakaru Diaɗi Diop ɗo koɓe mbi poñere Sangomar woni sukki surki sumani soko jenggi wata pooye machallah juillet 2013 ɗo laaɓi arga e mamma mbaɗen ni liggotoɗen koye rewɓe fulɓe ɓe e worɓe fulɓe ɓe aɗa andi koɓe mbi ɓe mbi koɓe nduuda mamma eɓe cohli nande dande mamma wadde noon eɓe jiiɗi yomi ussukino e namle ɗe hay somi woodi namnade annene sa woodi jabade ya ussukino e jabtuuli juɗɗi ɗi mate ara artanaɓe e caccacare moɓe cohlirma woni dande ma welde ndeɓe jiɗɗi nande joni noon no mbatten addanen morceau jokken golle ɗe yo wuljaw noon ɗo so neɗɗo joɗima ɗo ala ko ɓuuɓara fuɗɗode ha wortote o morceau ngu umiɗen jinmi ko yo wuljaw ɗo ko pullo gaynako ɗo leeri laaɓi morceau ceerno Basirou Moutaga ɗaha Cheikh Oumar Fouti en mbimo tal koɗo sire koɓe Lamine Mamadou Wuri jobatamani cambide halwara en mbimo tal bisimilla Bande duri ha cey
ane almuɓe makko e ngoli halwar wuro mamama Cheikh Omar Fouti Tall tanum kodde adama e sehliman Siré Samba Demba Ali Mokhtar mo yaddillaarey halwar toroɓe jomen Allah wi nulaɗo Allah wi man Ceerno Basiru Tall mbimi ɗo wabiraɓe maga cirno ko ɗon ɗaccirɗa yettirɗa ndeysan mawne Ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Omar Fouti Tall woppirno ko ɗon yettirɗa ɗo baboyma Ceerno Mountaga ɗaha Cheikh Omar Fouti Tall woppirno ko ɗon yettirɗa ndeysan ani bismillah koy ngoli alwar ane almuɓe ma koy ngoli alwar eyo an woni bam Ceerno Cheikh Ceerno Basir Mountaga ɗaha Cheikh Omar Fouti Tall Tall jom gawal jom kono pellaynoɗo ɗineati jom gawal jom kono on woni mawnum Ceerno Saydou Ceerno Basir Mountaga ɗaha Cheikh Omar Fouti Tall on woni mawnum Ceerno Madani Ceerno Basir Mountaga ɗaha Cheikh Omar Fouti Tall en mbiɓe Tall rewɓe ɓe ko Tall worɓe ɓe ko Tall sukaɓe ɓe ko Tall hay mawɓe ɓe kadi en mbiɗi men Tall machallah eyo Ceerno Basiru Tall Tall suñu maam Ceerno Basiru Tall Tall aha almuɓe ma ene jeetuma Cheikh Oumar An ene tuma Ceerno Basiru Mountaga ɗaha Cheikh Omar Fouti Tall ko Ceerno Basiru ko on eriɗa a joofima almuɓe ɓe mi wattanma hen almudo makko tawi ko almudo kadi notiɗo inde mum almudo makko ko yeeri maayo mo yarani jeeɓele mo battani balaji gorko mo balle walande salluɓe sambiran ginnaɗo wiya Amadou Siré Ali Racine Ali Amar Ali Aljummija Dembam Tanari jigan min tuwali joola ñang galle Ceerno on ko kawam ko almudo Ceerno Basiru jettaɗo Tall jokkuje hen eyoma ndeysan yerima bayarani rede baca kalamaya Touré kone Abou Gissé Mabo eyo Hodumadu ena janto ena labonga gorko mo dinne mairie sayboɓe bolol kaaƴe lawol sippol eyo Isaro sar lahal mangal enala lahal non wana dubirede tan nafata wana waɗede lacce tan nafata eyo jammaji am koye balina ndeysan ñande jami Kër Momar Sarr nokku monsieur le maire Jumor Dalal Samaral Ban Moutar Alaji Moutar Alaji Jumor Ka ñande lewe lamele ceer
bam alpha nyadame tele do tawnone mama so émission mon Sifaa hanki pinal hannde tigi tigi ko ɗo e nder Piindi TV. don tawnone aliou mo jodi ngadi fenere Allah jarama Mamadou THIAM holno mbatten mataw en jokkat namle ɗe tawi so woni kadi en duttitima e namle ɗe min mbiyat ma Mamadou THIAM to banggue nalankagal ngal holko ɓuuri tengtude ko jiiɗa walla ko nanɗa walla ko dañƴa e nder maggal. Amadou Bayal Simbay ñande tellere wonna Amadou Bayal Simbay wala mbiya Amadou Sidel Federe hey mi weltima e namdal ma aɗa andi Pulaar wi jungo so ɓooye garta tan ko jaam tawi toon kono sa nani jungo ma e gaska woodi ko wima toon ñik a rutinta toon jungo ma donc gon meccal noon hadma wawde fadde hen hunde hadma wawde fadde dañde hen hunde a yiɗat ɗum kala tawma hen ganda ko ɗum woni changement ɗum woni arsugu ma min mbiyami nalankagal ngal gonmi ngal ala komi dañani hen woni hol ɗum kala kaɗa neɗɗo ene waɗe e nder dunde baba adama caggal aɗa dañi hen yimɓe a dañi foof sabu yimɓe kamɓe goni jawdi sa nani jawdi noon ene wona jahori ene wona kalis ene wona fof mawɗum machallah ha joni dey mi ɗeɓa namnade tan ɗeɓa jaftade duttoɗen gaka de caccacarew ko noon to ɓuuri tengtude ɗo jinmi widema ko e mbadi maggal woni nalankagal ngal caggal nde mbiɗami ka baylo ɗum ka cattuɗo ɗum aɗa tawi ɗum aɗa tawri ɗum wadde mbiyen ngal ɗon meccal ko banggue mum gaga ɗum ɗon ka nalanke ka gendiyanke ka katante leñol ka pullo dariɗo dadiɗo daraniɗo leñol ngol ɗum koto banggue nalankagal jinmi widema ko gueɗe ɗiɗi ɗe to eɗe jadata ɗo kori musani e ma de ha woro walla kori ɗum hamnake e ma ha fakki holno jiruɗa mecce ɗiɗi ɗe fof eɗe jada walla ɗe jadata bisimilla nalankagal ala ko wawi yadude no tawono nalankagal hiram merci beaucoup ndo gonmi tafo mbeɗe yima yaha ɓooyi seeɗa gandumi nalankagal ngal fuɗɗima notaji mi caggal meccal mbayla ngal kam koko tawa kono koko jangga kadi ha waɗa e hoore mbeɗa andi nalankagal ala ko wawi yadude gaccumi mbayla ka ɗa ay ɗum cikkanomi kontinmi nalankagal ngal a jarama ko ɗo pannomami ayi ɗo ko ɗo tan woni to pannomami nde wonno nalankagal c'est un métier noble nalankagal ko meccal lamɗo kadi nalankagal wonko sali won tan kadi ko jaɓata komi ɗum hoto waddi hen nalankagal jaɓata wondude ɗum ɗon foof a fellito tan kay gona nalanke tan ɓolo
keddoɗa e wonde nalankagal noto inde mum e nder nalankagal ma kono noon komi nalanke komi tailleur komi baylo komi sakke nalankagal wi ko jaɓani ɗum noon ngal ma ngal yo juur ɓooya wasa bonde law holno mbatten gaddane en morso goɗɗo yo wul diaw gaddanon en kadi morso goɗɗo siftinde on gonɗon koye émission moon Sifaa hanki pinal hannde tawi émission o ko ɗo e piindi men Piindi TV ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe gollodiɓe en jokki golle eyo Yes, sir. Hey, yo! Hey, padam nyamti ma sabayat. Hey, badam wali ma sabayna. Ayo ma idela kira. Yo! Aha! Changibi! You are like a little Ayida Bunile. You are like a little Oh, Gilam. You are like a little Ayida Yadive. You are like a little Can you go it and the little? You are like a little Can you know? ayani hono makko mamma ballodiren ayo aha machallah Mamma THIAM waɗi fayida kadi haɗani wadde fayida wat fayida ha paari kadi watti fayida fayida funima ɗo e nder Piindi TV tugnade émission men Sifaa hanki pinal hannde tawi émission o ɗowanto ɗum ko jaltaɓe sumare seydo salli kalidou ko komen jettami gorko mo diri lamba jara balle walalde ha joni jeyi Mamma THIAM en jokkat golle ayo Musa Hey Musa Gorko Musa nara Musa bakayanko Musa bakayanko Sediba Gorko Musa nara
Musa Bayanka Mode Nyada Jagan Wala Mama Thiam ar ballodiren Mama Thiam ar ballodiren sabu ko fayi ko fof hejjata e barme o ballodiren sabu ko fayi ko fof hejjata e barme o sinno ko sago wona puɗal e mutal kono noon jogiɗen tan ko waktu goto ɗum noon oto ñale was oto ɓirdugal was duttidoɗen ga e nder mbadinalankagal ngal ha joni mboɗo yiiɗi andude an oɗo Mamadou Thiam to banggue nalankagal ngal ko wari won ko ligguiɗa e nder maggal jinmi wiide ko mate a meeɗi yaltinde ko wiyete ko leppi mate a meeɗi yaltinde ko wiyete ko clipaji mate a meeɗi wadde ko wiyete ko tournéji mate a meeɗi jolde e ndiwowo ko ɗon takkitortomi woni avion a meeɗi jolde hen bisimilla eyyi a weltanama aha namde ɗe mbaɗi fayida machallah fof pawɗa tukke lawol machallah mi waɗi hen kilibaji aha kiliba premier yimmi hen ko fuuta hanki ndema men hanki no wano mbanmi kilib goɗɗo on wiyete ko rengo africa mi wawa ligu kilibaji ɗi kilib o mbattidimo wadde noon ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Muhammadu hayru halqillah imal mursalin kilibaji ɗi nana dogue téléji ɗi nana dogue réseaux sociaux ɗi machallah tourné ji noon machallah mi waɗi tourné ko limantamani ko hen tan ko heddi ko kam mi wawa ɗum limdi ko machallah donna e tareji aha Kër Momar Sarr heddi ko mi wawa ɗum haalde mi suwa noon yaltude ɗo ganduɗa ko avion kenno toga pour l'instant machallah fof ko ha heddi to mbiɗami walla to mbinomami mata a meeɗi jolde avion mbiɗami a suwa ɗum ɗon ina ara kadi natti woɗɗude ara ha yetto inchallahu rabbi e o aduna saɗi ko wurde saɗi ko sellude e sellirede saɗa ñaago Allah cellal ñaagoɗa judde balɗe kala ko heddi sattaji ɗum noon tabarakallah machallah caggal nde Mamadou Thiam wi en ina jogui walla ina waɗa ko wiyete ko tournéji wadde ko siftinde bandiraɓe ɓe tan so wiide ɗumen Mamadou Thiam dey ina heeɓo kadi sa yiiɗi heɓdemo so woni ka jiɗɗo waddemo invité wona ɗo e Dakar wona Mauritanie walla wona Fouta men to yiɗi fof wona e leydi Sénégal ndi sa yiiɗi waddemo invité ƴettu ɗiɗo numéro aji ɗiɗi woni 77 413 09 55 walla mbaɗa 76 308 31 31 ɗum noon bandiraɓe sehla musidɓe tedduɓe gollodiɓe technicien o ɓaayi en o wi ko keddoroɗen heewani ɗum noon bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe gollodiɓe eɗen mbiya à la prochaine fois inchallah e nder sifa hanki pinal hannde Certo minyo gana kajala gana kajala na pe jode jado pe jogata macam wala na kayangal wala na siyangal wala na Jakarta wala na bedari koy jatini
تدري كل يوم رجعتني يو جايدي لاي قواتي دونايلو ما وجهني جيلي ما وجالي بالي سيما بسكابي يتني أموري سينادي دموري سينادي. Merci beaucoup et à la prochaine inchallah rabbi yalla rokku en wattude ni ñalawmaji garoji inchallah rabbi Allah jarama merci beaucoup.